assalamu aleykum wa rahmatullah bandiraɓe yeɓoɓe yaw pindi tv wonɓe nder leydi sénégal ha e bowal leydi mone mon foof salminama inde manama yettode sikala en garti e kattanɗe jomiraɗo joom baɗe bawɗi baɗowo ko wela eɗo wela ende wela ene welira gam humnude adi ay demene moon ni kala subaka ko robindo jayndeji joni joni koye jaade leydi sénégal paɗen jayndeji leydi ndi e oɗo ñalawma hannde alarba nogas ɗiɗi lewru mai hitande ujunnaje ɗiɗi nogas e nayyi 2024 ene wayno gaari koye fandu almudo puɗɗortoɗen ko jayde gendire nde lo soleil e oɗo subaka hannde ari koye yontere caggal puɗɗogol golle ko wiyete bus rapide transit brt ene wayno ɓe mbi ko on ɗon bus walla ɗin bus uji nawi ko tolni e temedde ɗiɗi ujunere bani adama guila fuɗɗi fewde e ñalawma hanki o e on tuma noon ɓe koliti oɗo saaha e nder temedere nogas e goho bus ganduɗa ɗi ko gaddaɗi ɗi ine wayno tan ko capanɗe nayyi puɗɗi wadde ko wiyete ko rotation manam ya gara hakkude banlieue e toon to Dakar ɓe kolti woni noon teskama kewal jamanu toon to Petersen kono kadi e to Guédiawaye place de la nation Grand Médine e toon to Grand Dakar ɓe mbaɗi reportage e nder ko yewti ko hajune on ɗon voyage tawi koye nder boor on ɗon bus rapide transit woni BRT le quotidien nden ɗon jande oɗo subaka hannde ari koye accident technique toon to aéroport de New York wonandi on Air Sénégal ɓe mbi kadi ko ɗum nouvelle secousse pour Air Sénégal manam tan ko ɗum kadi yerɓande hesere wonande on ɗon compagnie leydi men on ɗon vol mo ganduɗa ko altine badnoɗo annulé sababu o noon ko panne mo ganduɗa koye nder piste on ɗon compagnie noon waɗino luwino ko wiyete ko avion gam tigui wawde nawde kilne muɗum ɓe koliti wonde kamɓe ɓen ɗon ardiɓe on compagnie wonde ko ɗum perturbation mo ganduɗa o ko opérationnel ɗum woni koɓe kaali e nder on ɗon explication ɗin ko guuɗi ina tawe e hello tati nden nden jandi witede quotidien le quotidien l' indépendant ko jandi witene on nden ari koye sénégal e pétrole muɗum ɓe koliti wonde de ko barille gadiɗe ɗe ene wayno ɓoyata jetto walla ni puɗɗo ɗo e nder leydi ndi ne wayno ɓe kaali ɗum koye from investir e ko yewti énergie en afrique tawi yuɓɓinano koye yuɓɓinno ɗum ko chambre africaine de l' énergie ko wiyete AOC toon to Paris noon ceerno Seydou Ly directeur général mo Petrosen kañum habri wonde eɗe balɗe paaɗe no wayno ma sénégal heɓ barille muɗum gadiɗe to banggue pétrole saabu golle ɗe no wayno tan e mayre lewru avril gasi walla ni ne yaara ko tolni e katemɗe ƴettuɗa capanɗe jeenayyi e jeeɗiɗi woni 97% hollide wonde tan ene wayno golle ɗe ne jaari yeeso no hannirta ni wadde sénégal e wiide makko ene fadi barille muɗum gadiɗe ɗo e balɗe dabɓe jayde lo Dakar wa quotidien kañum hilloyi ko toon to keeri hakkude Algérie e toon to leydi witendi hono Niger ɓe koliti wonde tan ko won neɗɗo won yimɓe kawri e ladial kono kadi won lebte mbaɗa caggal ko jomumen ne mbaɗe ene berle e ceene haali ɗum ko goto e étudiant sénégal naaɓe tawaɗo ko yewti nden ɗon aya on alhaali kamɓe foof noon aɓene mbaɗi bloqué aɓe mbiyen aɓen toon ɓitti toon to e nder on ɗon désert manam ɗen ɗon ceene ɓe goni temedere capanɗe joyyi sénégal najo eriɓe wonde yo balle ha garta ga e nder leydi ndi ɗin konnguli kala ne jaaji e hello mabɓe tati e nder nden jandi witende lo Dakar wa la turbine kamne arti hen wi ko migration irrégulière horizon sans frontière kañum tigui eri waɗi mbiyen ha joni yo yimɓeɓe balle saabu won caɗele tigui teska toon to désert mbo ñaami temedere capanɗe joyyi sénégalais kañumen eri mo ganduɗa kam woni hoye leydi ndi Bassirou Diomaye Faye nde ballete ha garta ɗo e wuuro nder sénégal tigui no hannirta ni ɗin konnguli en tawi e hello ɗiɗi e nder nden jandi witende la tribune vox populi e o subaka ari koye dawrugol sababude wondemo jogade ko wiyete statut de chef de l'opposition ɓe mbi tan de ko ndeɗo haare nde ganduɗa nde ko haare fonde wonde wonande kanko Amadou Ba janankoɓe mbi noon ko à la preuve de la réelle politique kanko homme politique o noon ne wayno tan omono lombi hakkude martu pouvoir kono kadi eko yewiti e nden ɗon tan nde ganduɗa nde ko APR janankoɓe ne pammini en wonde ni ene wayno kanko Amadou Ba o fotani deƴƴude o foti wonde yeeso kala haare o fiye kono kadi o fiye o jabto o feeña o wasa wonde caggal ko yewti ko ɗon sen goto e analyse uji politique leydi ndi kañum tigui woni haalde oɗo saaha ɗin konngoli kala ne jaaji hello tati enen nden jandi witende vox populi
Le Témoin quotidien yewu subaka kañum ne ari koye nangal activiste goto tawi noon ko caggal nde o tuma waɗe diffamé on premier ministre Ousmane Sonko jani ko ɓe mbi ko jeyge kadi huɓɓiti hakkude APR e ɓen Pastef Bah Diakhaté ni ne wayno on ɗon activiste ma hande o huccidiri e procureur kono kadi kanko e on imam mo ganduɗa ko biteɗo Cheikh Tidiane Ndaw kamɓe kala maɓe kuccitte oɗo alarba hande on ɗon procureur de la république sababude tumedeɓe haalde konnguli ko wiyete ko diffamation tumde ɗum on ɗon hoore jagoro leydi ndi hono Ousmane Sonko jayde enquête ne wayno ari koye jottodiral hakkude France e Sénégal ɓe mbi ko on tournant décisive jani ko ɓene gaari hollirde wonde so tawi ngal taƴdiral waɗi ene wayno ko ɗum tampere mawde jogori wonande entreprise uji Sénégal naaɓe hani e golle mum saabu ɓe mbi ɗo nder leydi Sénégal ko tolni temedde ɗiɗi e capanɗe jeeɗiɗi entreprise française mbiyen ene tawe ɗo e nder leydi Sénégal tawi eɓe gollina ko tolni e capanɗe tati ujunere Sénégal naaɓe France noon nde wayno ni woni fournisseur gadano to banggue bien ɗo e nder leydi Sénégal saabu kamɓe jogui ko tolni e 12% ceerno Souleymane Diop Niang kañum ne holliti wonde on ɗon relation manam ngal jokkodiral hakkude Sénégal e France ma jokku kono wayata no wano ni no Dianekoɓe mbiri ɗin ko ɗin jaaji hello tati e nder nden jandi witende enquête Rewmi quotidien ari koye jottodiral makko ko wiyete alliance hakkude men koye coalition Diomaye président Mimi Touré habri wonde faɗani haydara e Bassirou Diomaye Diakhar Faye Le Point ko jayde wiyete noon nden ari koye ko wiyete coopération bilatéral jottodiral moƴƴal hakkude Mauritanie e Sénégal la douane Mauritanie kañum tigui bismi heeɓi jillu mbiyen docteur Mbaye Ndiaye mo ganduɗa kan woni directeur général mo douane leydi men Sénégal janenkoɓe non mbi ko caggal douane Gambie Malinaɓe Guinée naɓe Bissau Kame Conakry ngol lawol kadi koye Mauritanie yonta jabbade jillu on directeur général mo douane leydi meɗen Sénégal docteur Mbaye Ndiaye nan ene wayno ni kañum wanno profité on ɗon tourné ko witti sunnu toon to diwan rewo leydi Sénégal ko nden ni o jokki jillu makko toon to Rosso Sénégal gam yewtidde ɓen ɓe leydi Mauritanie gardiɗo on douane Mauritanie wiyete ko Hamdou Cheikh Abdallah docteur Mbaye Ndiaye noon ne wayi tan ene yiyaɗe délégation muɗum timmuɗo min jaɓɓama jaɓɓugal patam lamiwal toon to Rosso Sénégal ɓe kolliti wonde ni ene wayno tan ɗum ɗon yowiti koyngal jottodiral hakkude ɗen leyɗele ɗiɗi ganduɗa ɗe ko leydi Sénégal kam e dowla Mauritanie besbi le jour haalani Mauritanie kono haali ko won e Mauritanie naɓe ɓuuri sohlude woni ko yewti ataya janenkoɓe garti koko yewti ñalawma hanko ñalawma ganduɗa o ko ñalawma aduniyankejo gam mawninde warga janenkoɓe mbi ko santé ɓe mbi noon ko caggal oɗo ngugomo witego hono OCDE en 2022 leydi men Sénégal ɓetetno ko capan tati e nayaɓiri leydi ganduɗa ndi ko wawdi jiggade walla ni addoyde ko wiyete ko warga tawini ɓe coodi nanggue no fewi e nden hitande 2022 ko tolni e 22 milliards e kalis CFA foof no waɗa koye warga janenkoɓe garti e iwdi on ɗon warga mo ganduɗa o ko cellal woni hen kono kadi e sifa no waɗirte hani e waɗo debbo mo ganduɗa o ko portrait men mbaɗi debbo biyeteɗo Aissatou El Fekki Agne mo ganduɗa tigui kañum ko debbo entrepreneuse tawi ni on ɗon yeeya tan koko yiwti ko e warga ɗo e nder leydi Sénégal konngol ne tawe hello jeetati ha jeenayyi e nder nden jande witende bisbi le jour Stade quotidien ko ɗon guddirten robin men jeydeji hono no kala subaka janenkoɓe gaari koye on mondial 2026 éliminatoire e lewru juin fandu darade janenkoɓe mbi ko holtan baroɗe poɗɗe ɗe foɗodirde e république démocratique du Congo kono kadi e leydi Mauritanie ɗum ɗon noon jabtol ngol woni koye bindol Alioune Cissé kibluno kipgani leydi Sénégal mo ganduɗa ɓoyata waɗa publié on ɗon liste mo ganduɗa o ko liste fenêtre FIFA juin 2024 Nottingham Forest ne wayno o gayni toon contrat makko wiyete ko Cheikhou Kouyaté janenkoɓe mbi ko le Lion n'est pas fini de rougir Coupe du Sénégal 8e de finale aller choc hakkude Dakar Sacré-Cœur eɓe ganduɗa kañumen goni Jaraaf kono kadi e Casa Sport e AS Pikine jogori wonde koɗo alarba kona ɗum ko janenkoɓe garti e on ɗon UEFA A U20 rewɓeɓe face à la Guinée ne wayno barotiɗo leydi Sénégal les Lioncelles noɓe noddirte ina joopi qualification e oɗo jamma hande tijjaɗo musidɓe tedduɓe ko ɗum wonno ko jaade leydi Sénégal dawri oɗo subaka hande ɗe cuɓiɗen en tout cas en jetti Djiby Dieng
to banggue caméra montage ko alifal eɗen mbi bandiraɓe yo jokku ɗoftade hormade programme pindi tv ko ɓoyata e oɗo ñalawma hannde alarba ma en gar e yewtere men hesre pul wiitede olel pindi tv yadude hen e rédaction kala e mbadi kuuɓal ma on kep kala ko fate banggue forme d' actualité kono kadi ma on kep toɓɓe ɗe ganduɗa ɗe ko lowiɗi e nder neɗɗon yewtere jogori wonde koye ɗo ñalawma alarba musidɓe tedduɓe yo Allah hokken hawrude janggo on jarama e kettugol.